Musidɓe an darooɓe Fulɓe TV, ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo. Hannde noon meɗen arani on ɗo, iɗon anndi hitaande be Président Barrow o yahay round, o yiida e remooɓe ɓen, o yewtida e maɓɓe, o ndaara honɗum woni sohla maɓɓe. Hikka noon hannde ñande 18 November 2024, o fokkiti yahugol yiidugol e ɓe remooɓe, ndaarugol caɗeele maɓɓe, yewtida e maɓɓe, ndaara ko honno o wallirta ɓe. Ɗum ɗon noon, jokke men tan, Fulɓe TV men wonani on ɗo terminal ɗo fii lumbugol yaha Bara, yiidugol e ɓe remooɓe. Ɗo noon hannde jamaa heewuɗo waɗi ɗo, machallah. O jamaa noon holli wondema Président Barrow no yiɗa, hiɓe yiide golle ɗe woni e waɗde ɗen. Ɗum noon waɗi no tanƴina wondema 2026 kadi o ƴettay laamu ngun, sabu himo gollude golle moƴƴe. Jokke men tan, o yii jamaa no heewiri, o yii jamaa on no heewiri, machallah. Ko Fulɓe TV woni e on addande ketti tan e ko tawata feƴƴi e ngol jaɓɓagol e ngol ɗowtugol ko tawata hiɓe ɗowtude Barrow, hollugol weltaare e welo welo e yahdu makko e o to mo annduɗaa e yahay gila Koyna haa Kartong, yiidugol e remooɓe ɓen. Musidɓe an, haa jooni mi anndintina on ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude, o reeni ɗo ko terminal ni, ndaara tan ko yimɓe yalti no jaɓɓo, no welto, no holla weltaare e welo welo wondema golle ɗe Président Adama Barrow woni e waɗde ɗen no weltora, himo yiɗa Allah ɓeydu jam e nder leydi ndi, sabu koye jam tan ɗum ɗo heƴata. Haray ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude, ɗum ɗo ko fokkitande nde annduɗaa Président Barrow no fokkiti, o yii ministre ɓen fof darike, himo hiwrondira e maɓɓe fii fokkitugol laawol ngol. Hay ministre gooto heddaaki ɓaawo. Ɗo reeni ɗo ministre demal ngal, Demba Sabally, e ɗon kadi Amat Bah, ministre Amat Bah, ministre ɓen fof dal fof no dari fii yiigol wondema ɓe tambitike Président Barrow e ko fokkiti fii yewtidugol e remooɓe ɓen. Jokke men tan. Jokke men tan, min anndini noon ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude, ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo wondi ɗo noon e Abdoulaye Mbaalo e programme on. Mi yejjitaani Mama Saliou Mandu kanka waɗanta men edit. Mi yejjitaani noon Samba Gelajo Mbaalo haa France mo annduɗaa kanko woni men défensude ko men immi ɗo kon e o Fulɓe TV. Hara on jaaraama ko jokkuɗon men kon. Musidɓe an, haa jooni min yejjitaani Mouhammad Mbaalo mo annduɗaa himo darori e Lady Sadio Mbaalo Barrow Fans Club. Jonni Fulɓe TV spécial oto ko tawata to on fof min waawi ɗum waɗde cover. Hara a jaaraama Mbaalo.